Jeddi yamde silmaji capantati woni wayguya leydi Burkina Faso, jene yamde silmaji capantati woni Paris, oɗo sa woni wakkati nantindo on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen handen leydi Burkina Faso. Leydi Burkina Faso altinere kengen e ley bete ñakata civil en capantatono waraɓe ley gendi kodiyel e lelamu futiri bange funnange Burkina. Suudu sawridu gendi ndi galleji guunaji fo cumama fa docci jihadiyankoɓe goni sappoɓe feɗendu e wadde ɗum. To leydi Mali ko wayri wadde gillande kono ko leydi France naati e leydi ndi ɗum woni ko waɗi alan jaɓɓiɗo joni no bange funnange leydi ndi. Jihadiyankoɓe donni sariya e dow yimɓe taton taccude homo fof jungo muɗum woto e koyngal mum gotal saabe ɓe darnoɓe ɗen mobilaji e laawol ɓe gujja. To leydi Tchad caggal hono joƴƴinagol gouvernement kesso to leydi Tchad won lundiɓe holluɓe weltare mumen jaɓɓiɗu tawede e ley gouvernement kesso jonnon wondu lundiɓe holtime wiide jaɓay tawdede e gouvernement o. Handen yo talatare nayi lewru nayi ɓordu e hitande ujunaje ɗiɗi e noga e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam. E arane kabaruji ɗi leydi Burkina Faso. Leydi Burkina Faso altinere kengende e ley bete gendi bange funnange leydi ndi ɗo waɗa keerol hakko leydi Burkina e leydi Niger woni ko hippa e wi seeɗen e heɓaɓe iwde sappo yaade capantaton civil en goni waraɓe e ley gendi ndi bonanaji kewɗi goɗɗi kasin gaɗi jantore Amadou Barouba ko jogiiɓe kaɓorɗe ɓe keptinaka mbaɗiɗe golle kantonirɗe hanki altini fiyande nde waɗi koto nokkuɗo fina tawa waɗete e nder wuro no wiye hantukura falde futuri e nder diwal kamo jari funnangue Burkina Faso ɓe mbaɗi hen ko ɓuuri yimɓe sappo civil en hewɓe keeɓi gañade e nder waraɓe ɓe hen ɗiɗo ko renduɓe e fedde daraniɓe ndenka e kisal no wiye volontaire pour la défense de la patrie e wiide gouverneur diwal ngal ɓe duppi galleji kewɗi e nokkuji kewɗi ɗo guure noftete cimtol lamɗo diwan o holli wiide hay suudu safrindu nokku o koko bonna ha boni woodi ni wiiɓe ko maayi hen ko ɓuuri limore haalande nde e wiide ardiɓe leydi Burkina o nokku ko nokku ɓamtiɗo no feewi ha tengti e fannu ogirɗe ko funnangue leydi ndi no waddi kerol e leydi Niger Mali e leydi Benin jogiiɓe kaɓorɗe no kewi toon eɓe mbaɗa won golle ngam wawde heɓude kaɓirɗe timmuɗe e kalis timmuɗo talata jawtuɗo o e on nokku jaydiyankoɓe ɗiɗo espagnol naɓe e irlandais goto mbaranoma toon gila hitande ujunnaji ɗiɗi e 15 leydi Burkina Faso no woni e tiɗallaji kewɗi fewde e haɓade jihadiste en. To leydi Mali ñalaɗe ƴaɓɓire joni ɗe jihadiyankoɓe nangi yimɓe taton tumaɓe tawdede e wiiɓe tumaɓe tawede yo wiiɓe noon darnoɓe mobilaji e dow lawol hakkude Ansongo e Menaka bange funnangue leydi ndi alan hecci kengene jihadiyankoɓe naɓi ɓe taton nangaɓe e ley luumo gendi no dene Tine Hamma e ley laamu Ansongo goto e mabɓe kamɓe tatonɓe foof jungo muɗum ñaamo e koyngal muɗum nanal wonko jihadiyankoɓe tacci e wi mabɓe ɗum yo dondunon sariya e dow kala neɗɗo tabitinɗo yo gujjo ɗum o wayri wadde gilla nde konunkoɓe leydi France naati e ley leydi Mali hitande ujunaje ɗiɗi e 13 fa han e ley leydi Mali hakkudere leydi ndi beete hono beete altinere kengen jihadiyankoɓe ɗum naati e leyye suudu jangguirdu gendi Fatoma e seraji Sévaré e wi hono seeɗa ne heɓaɓe toon ɓe kolli wiide ɓenɗon kolli cuuɗi jangguirɗi ɗi foof udde jonnon hono wona motoji e motoji e téléphone ji du ko ɓe jaadi e muɗum jonnon fiyande fof ɓe gaɗe e lessudu jangguirdu ndu. To leydi Tchad laamu leydi ndi ana naadu mbiyana lundiɓe laamu leydi ndi ana certi miijo e tawdede e gouvernement kesso joƴƴinaɗo yoga eɓe ɓenɗon lundiɓe hono kanko Success Masra omo jeeya e hono saliɓe tawdede e gouvernement kesso hoɗum saabi keɗoɗenmo kanko Success Masra Abdoulaye Diallo firti haalaka e fulfulde. Avant de parler des personnes, j'ai toujours privilégié les principes et les valeurs. Min naafi neɗɗo kaalatmi ko gonka e ko wodinda kam min mi hawja e naatude ma tawede e gouvernement nami candidajo e ngu laamu hakkunde o ko yiɗmi tan ko gollande leydi ndi ngam ɓamtare mayri e ɗi duuɓi ngaroɗi e laamu potal en wawata jabde oɗo sariya simbinowo hoore
jagoroyagal ardiɗo ngun gomu konunkoɓe ko wonnoɗo hoorejo leydi ndi Idriss Déby heɓano kadi ɓiɓɓe Tchad ɓen ko namdi ko yo laamu ngun jonnite siwiɗɓe ɓen wono ardiɗo leydi siwiljo cukko hoorejo siwiljo kadi e gouvernement hara ko e gardagol mo wona konu tato toɗɗaɓe ɓen e hoore laamu bata en no foti siifude kadi ɗerewol sariya ngam andinde jama o fuu ɓe tawetake e cuɓalɗo hoorejo leydi ndi jaggal ngu laamu hakkunde de la transition. Ces principes de base ne sont pas là. Comment on peut rentrer dans un gouvernement pareil? ɗum won konngol kanko Success Masra yoga e lundiɓe laamu leydi Tchad caliɗo ɗo tawede e gouvernement o Abdoulaye Diallo firti haala ka e ley lundiɓe fa han hono goɗɗo biyeteɗo Hammat Alabo kañum jaɓi tawede e gouvernement keso o e wi makko kaldal hane waɗede hakkude ɓiɓɓe leydi Tchad yalla jam e deƴƴere ana heeɓe heddo e ley leydi ndi en kettomo kanko Hammat Alabo e ley kabaruji meɗen garoji ɗi caggal nde oɗo gouvernement keso joƴƴina to leydi Tchad laamu leydi France hono yetti oɗo golle mo hoore ɓe laamu leydi Tchad gaɗe hande ɗum woni wonɓe ndeɗo fedde konun koɓe arde ɓe leydi ndi e wi laamu leydi France fa han hono ɓeɓe keɗintini yiɗi mabɓe sarti laamu hakkude laato sarti daɓɓo sarti o teddine to leydi Congo Kinshasa fuɗɗude alkamisare warore joni nde fa e yotto balɗe 30 konun koɓe cuɓete gaɗe hoore ɓe laamu littori e laamu Nord Kivu bange funnange leydi ndi immaɗe majjum yo hokkude kamɓe konunkoɓe Congo Kinshasa laawol e bawɗe no ɓe kaɓire pelle joguiɗe kaɓorɗe gonɗe toon wallude du tabintine ndenago civil en e wi laamu Congo so lewru ndu heƴƴay balɗe 15 ana mbawi ɓeydede henna wakkati fuu fa han to leydi Congo Kinshasa laamu leydi ndi holliti altinere kengen ñaw Ebola timmi fa laabi iwde e leydi ndi nde wonno lebbi tati ƴaɓɓiɗe joni ndi Ebola immitunegi toon sakkude e laamu Nord Kivu e wi jagorgal kalfinagal cellal ɓiɓɓe leydi Congo cafaji cakkotode Ebola ɓe pisi yimɓeɓe ɗum saabi so ñaw ngu haaɗi e laawol jantore Oumou Ba nde nawnare Ebola sakkitinde RDC raaɓi yimɓe 12 jeego maayi ɗum ko gila ñande 7 lewru ɗiɗaɓuru nde hitande ɗo e diwal Kivu ko non holliri Jean-Jacques Mbugani jagorɗo halfinaɗo cellal kongonaɓe ko ngal marka wiyetengal RVSV Zeboy woni ko ɓe hutori fi re'ugol ñaw Ebola o ɓeydi torade yimɓeɓe jokkitagol huwondirgol e halfinaɓe haɓugol Ebola fedde adunare daraninde cellal OMS wallitino haɓugol nde nawnare ñaw Ebola koye diwal Kivu fuɗɗino e lewru 8 hitande 2017 ha e hitande 2020 ko nawnare ɓurunde e tiiɗude e nder taarika RDC nde raaɓuno yimɓe 3,450 nde woni sabu maayugo 2,287 kanko jeyndiyanke biyeteɗo Béchir Ben Yahmed joom jeynde Jeune Afrique mo maayi altinere kenge nde to leydi France omo warane duuɓi 93 ñaw coronavirus saabi mayde makko nde homo woni kanko hono mo fuɗɗori golle ɗe jantore Minati Diallo Béchir Ben Yahmed jibina Tunisie e lewru nayaɓuru e hitande 1997 omo jogi setantagal walla diplôme e jeygu o haɓanike ndimaku Béchir Ben Yahmed ana tawano e gouvernement Abi Bourguiba o halfinanomo jagorgal kabaruji leydi ndi e hitande 1956 warde e hitande jokkune hende caggal moƴƴingol makko jeynde arandere e hitande 1956 e hitande 1960 o fuɗɗi to Tunisie Afrique Action inditirande Jeune Afrique e hitande jokkune hende nde jeynde waɗama ngam wallude walde yirwere leyɗe e duuɓi 1960 Jeune Afrique tawdama e golleji mawɗi e taariki ruunde nde sabi wona hande nde fuɗɗingal gollal wallude ɓantare leyɗe kañum e kabaruji ñaw coronavirus caɗele muɗum wasali yottade e golleji nde jeynde sabi e hitan ƴaɓɓinde hooreɓe Jeune Afrique ɓuyti andintingol kabaruji muɗum en 25 e ley 334
altinere kengende wonno nyalande hertanande teddinde e rende hakkeji jeendiyankoɓe hawrinde waɗama Paris lamo de France do anade Ghislaine Dupont et Claude Verlon e Camille Lepage ɓeyo jeendiyankoɓe toton leydi France waraɓe wakkati nde tawno e golle mum en Ghislaine Dupont et Claude Verlon kino mbarama leydi Mali hono kanko Camille Lepage leydi Centrafrique woni hono komo wara hawrinde tewtidu yalla tefore ana jokka fa saabeɓe ɗiɗo wargoji tawi ana jukke yesso sariya